andudi nema takusan yoni bababe mbahe dabbe ko on takusan juula ha to ñaabinay tuɗole ni jeeya e gardidi kabaruji men leydi Mauritanie jagorɗo kalfinade ko yowiti e cellal aade o waɗi no wowno wadde gam haalande gendi ndiɗo rafi coronavirus yarate nder wertago leydi Mauritanie to leydi Mauritanie hono procureur général o letita hande yimɓe sappo e tati tuminoɓe e muñari tawi ko bonnugol jawdi leydi Mauritanie ɓen mbaɗama tawi ko sous contrôle judiciaire to leydi Sénégal ma en jokkodire musidɗo men seydi men Foutanke Diaw Souleymani Diaw sen gummima leydi Sénégal ma en jaato leydi Mali leydi Mali hono hoorejo leydi ndi e mbadiya hande tradition tawi ko ba ndaw o windi batake duwaw faade hoorejo leydi Côte d'Ivoire hono Alassane Dramane Ouattara kabaruji men e ɗemgal Pulaar ma en jaa to leydi Tchad leydi Afrique du Sud leydi Congo Brazzaville leydi Tunisie cakkitortoɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar e kihiɗe hande o ko leydi Tanzania son goɗɗani joni piren pacciren Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala Ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal laaɓaɗo l'istikhar Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol Ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe darorede e rewɓe dartoraɓe kala Ceerno Djiby Sy ene jogui pegge ɓeydoje arsigaji e ɓey pegge ɓeydoje ndenka omo jogui usula e siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo ko so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafi ene yalta ma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen waddaɓe korte wonduɓe dabaruji e wonduɓe rafiji goɗɗiɗi doctoreɓe gandi Ceerno Djiby Sy to mbawɗa wonde e leydi kala oɗon mbawi liggodirde hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune dendagal rafi mo neɗɗo wawi wondude kala so tawi ka miskin Allah o yananama ka miskin Allah omo safruma ha jituɗa hoore maɗa so wona tawa ko marɗo ɗiɗo rafiji ɗiɗi woni rafi mo hoore mo wahliti ha haɓɓa walla janowo borogal ko ɓe ɗiɗo woni ɓe Ceerno Djiby Sy safrita Allah ɗon heddiɓe kala so yannama ka miskino o safruma ha cella ha jituɗa hoore ma Ceerno Djiby Sy ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netek dendagal taximan dendagal chauffeur e nder wuuro to mbawɗa wonde kala sa yettima Nouakchott a wi nawe kam to bureau ji Ceerno Djiby Sy ma adde ha jettuɗa so tawi ardi koyɗe maɗa ha yetti to legal nettit so pullo so jabato so sarkule so bawɗo wonde kala sa wi yo sifane walla yo holle bureau ji Ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum e pharmacie mum to leydi Mali toon woni toon ko miñi ko ne wiye Ceerno Samba Sy numéro mum ko 00223 90 22 94 71 so tawi noon kanko Ceerno Djiby Sy jiɗɗa hebde walla jiɗɗa ko ɓurɗo labde numéro makko ko goto mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp Ceerno Djiby Sy noon wiye kilineɓe mum noddoɓe mo e kala saaha walla waɗoɓe message uji omo leela jabtade wona anje
je walla salade jartade mo ala ko hewrede yo jomum wali toro muñal tan e kala saha kadi e rappelamo hano hani seni ceerno jibisi komo Allah luɗi hande gandal ɗum noon badden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hande ko sappo e goho lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho no mbirunoɗen e gardidi e kabaruji men nokku jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowiti e cellal aade ɓe mbaɗi kay naɓe gowno wadde kala saaha gam haalande gendidi rafi coronavirus ɗo yarate nder wertago leydi Mauritanie kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe garti ke e wiide ñalawma hanki o waɗeno holkiso gam ƴeewede so tawi kay comade rafi coronavirus ko temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e tato o ɓe kolliti yitira rafi coronavirus ñalawma hanki o ko yimɓe nogas hepti e cellal ɓalle mumen kote galleji mumen ko yimɓe nogas e goho ɓe kolliti kay ñalawma hanki o hay goto wasani yefittade mum e rafi coronavirus kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe garti ke e wiide tuggude nde rafi coronavirus natti ɗo e nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol wonduɓe rafi o ɓe jettima sappo e jeeɗiɗi ujunere temedere e capanɗe jeetati e joyyi ɓe kolliti hepti cellal ɓalle mumen kote galleji mumen ko sappo e jeegom ujunere temedde jeeɗiɗi e capantere e jeegom ɓe kolliti tuggude kay nde rafi coronavirus naati ɗo e nder leydi Mauritanie wasi pittali mumen e rafi o ɓe jettima temedde nayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi o kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe garti ke e wiide ne hedde juuɗe safroɓe oɗo saaha kene tolno temedde ɗiɗi e yimɓe jeeɗiɗi o ha joni koye oɗon fannu keddorɗen jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko yewti e cellal aade Nazir Wul Mohammed ñalawma hanki o poyde presse mo wonno tawi ha hande yewti koye hirjinno ko fati ha hande tawi koye rewɓe ko gam ha hande mbawa wadde kala ko yewti e vaccin tawi ko cancer col de l'utérus kanko ha hande tawi ko jagorɗo o holliti tawi ko sukaɓe yaroɓe hono duuɓi jeenayyi ha yetti sappo e nayyi ɓe kala ene poti tawi kay ko ƴettude hono ñakko ha hande tawi ko cancer col de l'utérus ne tawtara hono oɗon ñalawma tawi ko kolaɗo kuuɓal nokku jagorgal to kalfinagal ko yewti e cellal biteɗo Ba Halima kanko nde kay caggal nde o ƴetti konngol o holliti tan woni joguitade rewɓe hande o gam dadde oɗo ref tan ko alay saago mbawa wadde tawi ko ñakko ko hono oɗon hono parquet général ɗo e nder ɗum no leydi Mauritanie ɗum noon kay ɓe kolleti kene tolno e yimɓe sappo e tato e oɗo saaha ko mbaɗa tawi ko hono sous contrôle judiciaire ɗum waɗi tan ko caggal kay ha hande tawi ko ñawore nde fuɗɗi kene tolno e balɗe tati ɗo e nder lamorgo leydi Mauritanie ɓeɗon tawi ko yimɓe sappo e tato e tuuma ha hande tawi kay ko yenkinde hono ngaalu lamgu e ngaalu ngu laaɓani tawi kay ko wondunoɓe e mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wule Abdel Aziz jeeya ɓen ɓe ganduɗa ha hande tawi ko waɗaɓe sous contrôle judiciaire biteɗo Mohamed Wul Abdallah Wul Mohamed Wul Abdel Aziz ko noon kadi en wondude Yahya tawi ko ha hande ɓiye Yahya Wul Wafa tawi ko ɓi gonnoɗo gardinoɗo jagorɗe leydi Mauritanie ko noon kadi biteɗo Ahmed Salam on kadi ha hande ko ɓi Wul Béchir gardinoɗo jagorɗe leydi Mauritanie ko noon kadi étudiant goto biteɗo Wul Abdel Fall ko noon kadi e wondude tawi ko Mohtar on ha hande ko ɓi tawi ko hono gardinoɗo société mo sinni mo biteɗo Hassan Wul Abba e wondude Mohamed Bul Basmeymu Mohamedou Wul Basmeymu ko noon kay e wonde Mahdi Wul Mohamed Salek ɓeɗo kala ko mbaɗa contrôle si judiciaire ko noon kadi e wondude Mohamed Wul Abdallah e noon kadi e wondude tawi ko Abdallah Wul Amir ko noon e ɓeɗo kala tawi ha hande ko mbaɗaɓe contrôle si judiciaire gam ha hande tawi koye ñawore leydi Mauritanie tawi hande ko ɓeɗo kala ɓe tuuma ko yencide tawi ko kalisaji daɗɗi dagaki e kalisaji daguiɗi ɓe kolliti kene tolno ha hande e capannayyi e tati tawi ko milliard e kalis ugi ko ɗum woni ko ɓeɗo ha hande tawi ko nawi ɓe kolliti kene tolno nogas e jeenayyi tawi ko ha joni nogas e jeenayyi tawi ko milliard e kalis ugi ɗum ko mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi Mohamed Wul Abdel Aziz ko kañum herori ɗum milliard uji sappo keddiɗi ko ɓeɗo tawi ko limtaɓe ɓe ko kamɓe tawi ko pecconoɗon haalis to wuuro o nema duppa toon kene tolno e tonnuji nayyi tawi ko poɗɗe jarateɗe nder pharmacie ngaji ko noon kadi ha yetti ñamele tawi keftade e nder butikaji tawi hande ɗum ɗo kala ko duppa ko foof ko hunde ha hande tawi ko faridi ha hande tawi ko ɗum ɗon tigui hefta
ne tawtara tawi ko hono ɗeɗon golle walla ne jaggi hono ɗeɗon golle tawi ko délégation régional jagorgal kalfinagal ko yewti e julagu e nder oɗon diwan caggal kay nde ɓe cuuti konnguɗi mabɓe ɓe koliti eɓe darino doole mabɓe ponno e mbadi ha hande tawi ko wallidde hono ɓesguji ɗi e ɗeɗo tawi ko ñamele hono variɗi hono wonanɓe tawi ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mouhamadou Wule Abdoul Aziz kamɓene ñalawma hanke to yesso tribunal mo Nouakchott ɓe mbawi wadde toon seppuji mabɓe gam tan ñagade tawi ko kanko mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi ndo woppete ha laaɓa tawi kay hunde wasa fawede makko o jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e jangde towde e witte gondal tawi ha hande ko joguiɗo konngol laamu ngu Sidi Wula Salem caggal jonde jagorde ñalawma hanki o caggal kay nde o huccodiri e jaydiyankoɓe o holliti tan to banggue ha hande ko yewti e ñawore tawi ko tumaɓe gam tawi ko bonnuji jawdi leydi ndi ɗo e nder leydi Mauritanie o holliti tan ma justice tawi ko ma wadda golle mum no hannirtani la haute cour autorité tawi ha hande nokku kalfinaɗo ko yewti e audiovisuel ɗo e nder leydi Mauritanie to banggue radio ji ko noon ha yetti téléji kamɓene kadi ñalawma hanki kayit mabɓe jaltini ɓe kolliti tan ɓe gudditi tawi ko licence uji kesi kala jiɗɗo uddide kala ko yewti e radio ko noon kadi a yetti télévision ne wawi tawi ko jojinde kayitaji mum to nokkure mabɓe to ɓe kolliti tan ɗum fuɗɗi ko ñalawma hande o 11 tawi ko lewru mars ha 3 lewru mars sen gummima leydi Mauritanie paɗen ko leydi Sénégal ma en jabbo musidɗo men tawi ko Fuutanke Diaw jaam ñallema seydi keneme mi salminima en calmini bandiraɓe tan ko weltare ɓiɓɓe fulɓe anduddine ma kabaruji men hello leydi Sénégal no mbiruɗa ni jagorɗo kalfinal gueɗe nder leydi jacingol laamu o waɗi jillu makko ñalawma hande ñalawma hanki e nder hôpital uji gam salminoyde ɓen ɓe cellani dañoɓe gañande musɗe e seppoji bannoɗe ñande tati totanma 5 ha 6 nduɗo lewru ndu gonnen e nder yontere ɓennude he kanko noon oɗon jagorɗo kalfinal gueɗe nder leydi jacingol laamu nde yahata salminoyde ɓen nde o yahani goto omo yaade commandant mo gendarmerie national ne wonde directeur général mo police national gam salminoyde ɓeɗon ɓe ganduɗa ko hemnoɓe gañande e seppoji bannoɗi ñalawma alkamisa hande ko ñalawma sunare e nder wertago leydi Sénégal yamirore nde ko hoorejo leydi e Sénégal Macky Sall e laamu mum mbaɗi ndeɗon yamirore gam noon siftorde e downade sukaɓe wasɓe pital mumen e ɗiɗon no seppoji hay arara mo leydi Sénégal woni drapeau jippinama e ñalawma hande o ciftine tan ɓen sukaɓe wasɓe pital mumen ɓe goni 10 ha 11 taw ko suka wasɓe fittano muɗum e ɗiɗon seppoji bannoɗi sagadi Ousmane Sonko o nangano mouvement pour la défense de la démocratie ko MD ko dillere wiyete noon daranide rende hisnude potal e nder leydi Sénégal ɓenne ko ñalawma janggo so Allah lamɗo jaaɓi aljuma kañumen ne mbaɗata potital jaam yami walla taw noon ko hollirde sunare mumen e caɗele kadi keɓanoɗe seppoji bannoɗe ha pittali mbasa hen kono kadi nokkuji kewɗi ha bonna hen e nder jonde jagorɗe hanki leydi Sénégal conseil des ministres Macky Sall o holliti noon e ɗeɗo balɗe garoje mawo jodde e pelle tawɗen pelle ɗum rendini ko sukaɓe gam noon wawde joddade mabɓe hettadeɓe e famde holko woni yidde mabɓe hande e fandare mabɓe beele laamu ngu ina wawa dardade mabɓe waɗandeɓe kadi ko e cuhli ko kamɓe ɓeɗon sukaɓe ko ɗum saabi kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall o waɗi erago fewde jagorgal kalfinagal golle e cukagu e jagorgal kalfinagal koppareje yo daro e oɗo saaha daɗɗa peeje beele kay ɓeɗon sukaɓe ne mbawa dañanede golle ɗo e nder leydi e Sénégal naɓe nangganoɓe to leydi Espagne taw noon ko yanoɓe ɗan le suuɗon woni immigration clandestine ɓe tolnima yimɓe temedere ko ñalawma hanki ɓe ɗaminano maɓe gartire e nder leydi Sénégal hono no wirno laamu leydi Sénégal kañum e leydi Espagne kono noon Espagne naɓe kolliri oɗo saaha mbawa neldude laana mumen ndi o gartira artira ɓeɗon sukaɓe e nder leydi Sénégal saabu noon ɓe mbi oɗo saaha leydi Sénégal deeƴani no fewi so tawi noon ɗo e balɗe garoje leydi Sénégal deeƴi kamɓe Espagne naɓe kolliri maɓe gartir sukaɓeɓe ha jetto taw ko e juuɗe laamu leydi e Sénégal leydi Sénégal fuɗɗima campagne jeeygu guerte e hitande e hikka nde e nder lebbi tati pawɗi tan ɓe mbawi rendinde 1,6 ujunere taw noon ko tonne ene tonne guerte ene fawi 1,4 e jaro mum ene qime e 1,7 milliards taw koye coppere CFA Macky Sall o weltinima remoɓe guerte ɓe kono kadi holliti hitande hikka 2021 totanma hitande 2022 campagne paaɗo arde o noon laamu ngu ma yaltin 60 milliards gam tigui wallide ɓeɗon remoɓe gasnirten kabaruji men e nder leydi Sénégal Seydi Keneme ko haalde pellital ngal ƴetti hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall o holliri nen oɗo saaha ñande 19 nduɗo lewru ndu gonɗen woni 19 mars so Allahu lamɗo jaaɓi o wi ñande on ñalawma noon gueɗe kewɗe ma hoybine taw kay ko ganduɗa ko kuule pawanoɗe e taw noon saabino ɗeɗon kuule ene pawe e ɓesguji leydi Sénégal ko rafi coronavirus ko wayno couvre feu e gueɗe goɗɗe baɗi noon o wi ɗum noon hayso tawi noon ittaka ha laaɓi ma ɗum hoybine ha yimɓe kadi mbawa gollade e jammaji ɗi kono kadi ha mbawa yaade kadi hajuji mumen no hannirtini waɗi nden fodore noon ko Macky Sall ɗum noon ko ñande 19
so allahu lamɗo jaaɓi seydi kenen ko ɗum wonno ko doɓinen ɗen bandiraɓe fe hello weltare ɓiɓɓe fulɓe anndudire ma ko fati e kabaruji leydi e sénégal gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Foutangue Diaw addanno on to Nouakchott gam faade e weltare ɓiɓɓe fulɓe anndudine ma. ko noon tigi Foutangue Diaw golle ma jooɗi peewi ha joni eɗen jokki kabaruji men e ɗemgal pular sen gummima leydi e sénégal paɗen ko leydi e maliya hoorejo leydi ndi hono Ba Ndaw kankone kay o windi ɓatake faade hoorejo leydi Côte d'Ivoire tawi kono Alassane Dramani Ouattara caggal kay tawi ko ha hande gardinoɗo e jagorɗe leydi Côte d'Ivoire te yalti aduna ñalawma hanki o kanko ha hande tawi ko Ba Ndaw o holliti tan omo fecce mabɓe nde ɗon sunaria ha joni ko leydi mali keddoro den tawi ko hono camion dimdunoɗo ko yewti e gueɗe hono sembeji leydi Mali tawi ko hinte ha joni tawi ko sembeji leydi Mali hono faama oɗon camion hollitama kay subaka hande o wawi tawi ko explosde ha hande ɓe kolliti tan ala foof basɗe fittano mum hay goto kadi gagnaki oɗon explosion ɓe kolliti ɗum waɗi koye nokku tawi kay ko biteɗo Goma Koro o ɓe kolliti gueɗe kewɗe kay mbawi sumde hen ha wonti tawi ko ndoniya ha joni ko leydi Mali keddoroɗen hono police ji tawi ko nokku kati hono deuxiéme arrondissement ɓe kolliti ɓe nangui biteɗo hono Daoud Yatara tawi hande kanko Daoud Yatara ko noon kadi e wondiɓe makko kala tawi ɓe tumeno koko yewti hande e wadde tawi ko trafic des men to banggue trafic tawi ha hande ko yewti des organes des humains tawi ko terɗe yimɓe tawi ha hande ko ɗum tigui woni koɓe jiitira ɓe mbaɗa hono trafic soɗo gummima leydi Mali paɗen ko leydi Gambie leydi Gambie ma en jaɓɓo Kodonena Abouba jaam ñallema eyyi ko noon tigui eɗen mbawi wiide laamu leydi men Gambie caggal nde jaɓɓi ɗiɗo vaccin ji de hanki kikiɗe hoorejo leydi ndi président Adama Barrow o ƴetti vaccin makko gadiɗo kanko e jaborde makko e yoga e dosde laamu ngu ɗum noon ko kikiɗe hanki o waɗi toon to galle lamorgo ɗo to wiyete State House ene wayno o holliri tan de kala ɓiɗɗo leydi ndi ma waw ƴettude vaccin ono hannirta ni enente o yetti o manti o mani laamu leydi Sine caggal tan nde totti laamu leydi men Gambie kene tolno e 36 ujunere vaccin o yetti kadi o manti o jarni hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall e laamu muɗum o wi mawnam wono président Macky Sall wallitimo kene tolno e ujunnaje e 10 vaccin wadde ɓe mbiyen leydi men Gambie heeɓi kene tolno e 37 ujunere vaccin gam tan wawa vaccinde jibinande leydi Gambie e no fotiri o liri tan de ma waɗ e dow potal taw kadi koye e dow dejre e foof mo kala to wawi wonde wawa hebde vaccin o so wona ɗum tan de ene wayno kala jiɗɗo ɗannade so tawi waɗani vaccin o de so rewi e bollaɗe diwoje ɗe de ene wawi tan de yoɓoya kene tolno e ujunnaje 3 dalasi ko Delen Abouba jokkodirranno e Jayde Weltare TV ɗo e Serekunda. Kodonene Abouba golle ma jooɗi peewi sen gummima leydi Gambie paɗen ko leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanki o gardinoɗo jagorɗe leydi Côte d'Ivoire biteɗo Ahmed Bakayoko o yalti aduna tawi hande o yalti aduna koto dawla Allemagne caggal nde kay ndo wondi e rafi tawi ko juddo kanko Mohamed Bakayoko ardinoma tawi ko meɗino tawi ko wonde jagorɗo kalfinade ko yewti e ndenka leydi ko noon kadi o woni no maire mo commune Abobo kanko hande tawi ko Ahmed Bakayoko ko jaltuɗo aduna ñalawma hanki o omo yarateno duuɓi 56 tan gummima leydi Côte d'Ivoire paɗen ko leydi Tchad ñalawma hande o fuɗɗi toon ko yewti e gabugol campagne électoral ngam suɓade ko yewti e gardotoɗo hoorejo gardotoɗo tawi ko leydi ndi tawi ha hande ene tawtora ha hande walla ni foɗodiroɓe ha hande tawi ko Idriss Déby Itno gardiɗo leydi ndi koɓe yimɓe jeenayo ɗum noon tan candidat ji e oɗo saaha koɓe yimɓe sappo hiftinan bandiraɓe hono Idriss Déby Itno ko ngol ɗo wonata tawi ko lawol makko jeegaɓiwol ngam omo yaati e sumgoji e nder leydi ndi to leydi Afrique du Sud ko toon paɗen tawi ha hande ko manifestation ngaji gulɗi jaw ha hande mbaɗi toon tawi kono étudiant ji janggoɓe ko noon kadi ko kañumen jippe laabi ngam wadde ha hande tawi ko manifestation police ji leydi Afrique du Sud mbawi waddude mabɓe garmi gara tawi ha hande suka goto wawi wasde ne fittadu mum ɓe kolliti tawi kono ɗo suka basɗo fittadu mum ko caggal kay ha hande nde bal tawi ko noddirte tawi ko cartouche ko ɗum tigui oɗon ngal ɗon kural woni ko yoɓi
laaɓi fittandu makko to leydi Togo tawi ha to leydi ha hande tawi ko Congo Brazzaville to ne kadi fuɗɗi toon ko yowiti ha hande to leydi Brazzaville to ne kadi ha hande ko yowiti e vaccin Covid-19 naati leydi ndi eɗen gandi tawi koye ballal hono fedde windiriyankore halfinani ko yowiti e cellal aade nde wallita tawi ko yoga e leyɗele nder duude Afrique ɓurɓe sembinde ɓurɓe hande tawi ko famdude hono doole ɗum noon tan hono leydi Congo Brazzaville e oɗo saaha kamɓene ɓe keeɓi ko yowiti e dose vaccin Covid-19 kene tolno tawi koye ujunaji sappo tawi ha hande ujunaji sappo tawi ko dose oɗon vaccin Covid-19 naati e nder leydi ndi ne jaɓɓi ɗum to Bawol diwo to tawi ko jagorɗe leydi ndi to leydi Tunisie to ne kadi tawi ko halfinaɓe ko yowiti e maaje kaƴɗe leydi Tunisie ɓe kolliti kene wona 140 tawi ko immigration waɗannoɓe clandestin gam nadde e nder dunde Europe ɓe kolliti tan ha hande ɓe nangi ɓe ɗon ken tolno sappo e nayo naɗu ɓen kadi ɓe mbawi yitude ɗumen mbasi pittali mumen kamɓe ha hande tawi ko leydi Tunisie ɓe kolliti tan ɓeɗo kala yitaɓe keweni mabɓe jeeya koye nder leyɗele Afrique cakitortoɗen kabaruji men e ɗemgal Pular koto leydi Tanzanie hono gardiɗo leydi Tanzanie hande o balɗe kewɗe o seedaka o yiyaka o nanaka hono ɓesguji leydi ndi e oɗo saaha ne jogui fayre saabu tan wasde nande hoorejo leydi mumen gasi alaɓe kabaruji men e ɗemgal Pular e kihiɗe hande o ɗe yesso haalirde nde musidɗo moon Hammadou Keneme to leydi Sénégal Foutangue Diaw Souleymani Diaw leydi Gambie hono koddanene Abouba to nokku karallagal to Seydi Abouba gasi ha laaɓi kirene jaam.